Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Nde ɗo windande noon teskuyema yo won e mayre. On jangino da ene nandi e oɗo, kono ngal ɗo kofal serdi ɓe hufi ay ɗa hofat kono da hofata. Nden noon mbaɗen dani yen jangen e so mbaɗi dani yenne ɗo yenne woni ɗa e ɗa gasi, ɗo woni at e at, ɗo woni ɗat e ɗat gasi, ɗo woni ɗi e ɗi, ɗo woni it e it, ɗo woni ɗit e ɗit, ɗo woni ɗe ɗo woni et ɗo woni ɗet ɗet, ɗo woni ɗo ɗo woni ot e ot, ɗo woni ɗot e ɗot, ɗo woni ɗu e ɗu, ɗo woni ut e ut, ɗo woni ɗut e ɗut. Timmi. ɗum ɗo tan woni ko jangata e ɗa gasi, so ɗiggi a serti e majjere maɗa. Nde ɗo woni windande ekko hijjo pular, windande joyoɓire, windande joyoɓire ma nani. Joni mbaɗen dani yenne momten ko woni ɗo ko ha laaɓa, alluwa ngal wele jangude nani. Kadi joni ko ɗo woni ɗa ɗo woni ɗi ɗo woni ɗe ɗo woni ɗo ɗo woni ɗu ay ɗo masde ɗe keedi ko yeeso. Ɗo noon masde ɗe gado arde mbiya at ɗo mbiya it ɗo mbiya et ɗo mbiya ot ɗo mbiya ut gasi. ɗo noon ngara lomba masgal ngal mbiya ɗat ɗat, ɗo mbiya ɗit ɗit, ɗo mbiya ɗet ɗet, ɗo mbiya ɗot ɗot, ɗo mbiya ɗut ɗut. Wadde alkulal ngal ɗo fay ga yenne masde ɗe ko yeeso kedata, hakkunde o masde ɗe gado arde. Ay nanayi tataɓijo o masde ɗe lombo hakkunde, ni masde ɗe masirte. Kadi joni on jangi alluje joyi, alluwal ba, alluwal ɓa, alluwal ca, alluwal da, alluwal ɗa. Nde ɗo yontere on jangi hen alluje joyi. ɗeɗo joyi so ɗiggi moɗe ballu on ko heewi e jangde he. Jangde nde saɗani teskuye saɗi hen. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗo jangon ɗigga. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbajiɗo jangon ɗigga. on kola koye mon
ƴeewa tan ko baawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha jiyon laawol o ndemon walla on noon nodde 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o taggita saggere ma walla an jiɗɗo janngude o bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya ara haalne sarɗeji ɗi so welimo o naata o janga o yiɗa o acce o deeƴa ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Koral Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.